rahmatullahi wa barakatuh. Nanoɓe e daaroɓe shiri ɗum shiri barka, shiri boftuɗum wargo to suudu rediyo bitendu FM ɗum ɓurɗen andirgo Unity FM gonɗo hayre Zinariya. Baba min e ɗum wakkati inde am bono nanɗon Ibrahim Abakar Tunga, kono no anduɗon no boftuɗen en dara hundeji fere-fere, mi nodduwa yimɓe anduɓe dow hundeji, mi nodduwa modiɓɓe, mi nodduwa koma irin ɓe mi wara ndare goɗɗi hundeji ɗi handi ɗum rara musamman dow hundeji ko yata nder yimɓe meɗen. Sannan onon ma on naftora okkon shawariji mon daidai gurgudo. To Allah ya sama hande en gondi e koɗo mawɗo mo ɗum ɓuri andirgo e president komo wi'a comrade AY Umar. Allah en ɗene comrade jaɓɓama e nattol. So alhamdulillah mo anda mo woni comrade AY min warino ɗo ni hinde ɗiɗi ko tati comrade AY Umar kanko woni ardiɗo kungal dental ngal fulɓe ngal ɗum mbiyata Fulɓe Youth Development Association Plateau State. Inchallahu comrade mi yiɗi en dara dow hundeji ɗum ɗon daidai gurgudo. To amma ko hewta ɗon Allah yamɗine comrade joni dungu yadake ɗaɓɓake nyayde goɗɗake to giseji kadi bo daidai irin wakkati ɗum heɓa problem ji sosai hakkunde demowo e durowo, musamman dow ko durowo yahata durowa halanma ko mo gesa itti daidai ɗo Allah yamɗine sati ƴaɓɓiɗum ɗuma min ɗan memi irin hunde nin ɗo. To amma emin ɓeyda heɓgo noddolji lalle fa duroɓe ɓe kam bonna gese bo banye bo ɓe natta goɗɗe gese ɓe ƴamayi ɓe gese to hunde nin ɗon haala gonga ɗum heɓa problem sosai. Allah yamɗina comrade nder lokaci ceɗɗan ɗuma shawari jiɗɗa hokkugo e durowo on e demowo on daidai ɗum lokaci. Nam assalamu alaikum matore mi yela on yamɓe bano mo wi inde am Umar Yusuf Abubakar ga Basa Diwal Filato. Wala hokka haala kesa kam ɗuɗɗata mi wi'a ka goɗɗo gaynako meeɗayi nani ko goɗɗo demoɗa e yasi meeɗayi nani, sai dai kullum sai dai ɗum numtina yimɓe. Ko mi yiɗi fulɓe men en ndara hanjum woni ɗon to goɗɗo feere ummaki mo a bandira waɗi nattanma ornde nayi ma a dura yiɗa e mo habda mo nanga e wonge nagge inde on ɗon neɗɗo and then sai to cembe ma dari den ɗum bo non ɗum jaha natta gesa e dari biya a waɗi nayi maɗa ɗum hakki jomirawo ɗum warto e dow nayi maɗa ɗin. So nawai goɗɗo giɗɗen yoynaɓe meɗen to yasen kula ɓe kula Allah, kala ko gaɗɗa fu goɗɗum Allah hokkuma ɗum jarrabawa dow maɗa a ƴameteɗo dow majum an to ɗum yatoyi ɗum ƴamama dow gesa hakki goɗɗo. And then en andi no hundeji saɗir hikka daga rowani zuwa hikka en fu en nani sembe men enen fulɓe no en eta en ngala leydi to ɗen ɗo ɗum to en nyayni ɗum joni ko ɗum itteta ɗo to yatiri seɗɗan ɗon to koye demuɗen koye de'i en fuɗɗi nattugo luuɓe biyen en fonday toye fuɗɗirten enen ɓen hunde nde wattane tagi majjum en kakkilan koye meɗen to en gartu bonnoɓe en gartu waynaɓe ko non no ɗum andiri to wi gaynako hanko woni keeliɗo hoore mum reyni hoore mum e ngel goɗɗo denna reyni ni goɗɗo ngel so ta warti bo bonnowo hanjum woni na a gaynako kadi. So ki majjum en nodda waynaɓe wonande semminde ɗum waɗa muñal ɗum accaɓe ɓe itta ko ɓe ittata to ɓe itti ɗum ko lutti kam no ɓe gaɗi fu nayi duray. So bo ɗum riba meɗen joni welo nangayi nayi nde ɗum hewtata ɗum wi'a ɗum wonna sai mi yaha haala kam noddata waynaɓe meɗen bandiraɓe hambo demoɓe e kullum ko hawtata nde hanjum woni hoccugo dokata jungo. A wawai tawa goɗɗo on no ɗi sotti ɗum goɗɗo on no ɗi sendir ma ɗi jehi ɗi gaɗi ɗuma an ta wari a tawimo ko mo tokoso shikenan he jananama biya a fiyaymo. So jangugo dokata jungo kam wala mo ketaɗi e ɗiɗaɗi leydi hokki izini waɗande ɗum. So ki majjum ta tawi a waɗanama no handa en godi ardiɓe en yi'a ba fulɓe ma sembe to gosai hokki nombaji maɓɓe e gaɗi sukaɓe gaɗuɓe gite gaɗuɓe noppi e nana no ladde wi'ata to ɗum memani woɓɓe ɗum wi'a ɗum andinaka ta jaɓa ɗum yo uma hakki maɗa amma zamanu fiidi gaynako ƴaɓɓake joni. So noddamo meɗata dow ɓe
So comrades, Allah sako alkhairi, Allah waɗa luro e demo fu ɓe nani goɗɗo ɓe waɗa amfani e ko mbiɗa. Sai hala meɗen ka yeeso, Allah yamɗini president a warino ɗo a waɗi introducing Yadu Association maɗa ko ɗum meɗen fulɓe Plateau fu. Allah yamɗini a bolbino hundeji ɗuɗɗi ɗi fuyoda ardini. Kadi bo Allah yamɗini a bolbino eteji ɗuɗɗi ɗi memba en nattata ɓe warta ɗum memba e wonta ɗum fuyoda. Kadi bo Allah yamɗina ɓe hokki bo a bolbino min fuyoda ma ɗaɓɓake duuɓi ɗiɗi zuwa jobi ma. So Allah yamɗini koy woni ko kungiyawol ngol ɗon yadata yaki hande. To madalla goɓɓe bi garta fullo ɗum bono a julɗo sei to yanayi wayiti, and then debbo a wondimo tana a te'umo mo wartaki no bo mo wartirta mo ma o kisataki ma. Dental ngal ɗum yaadu ndu sukaɓe fuɗɗi en mbi ndu ɓuri duuɓi ɗiɗi ndi hewti jowi ma and then e kullunde ummiɗen habre meɗen hanjum woni gaɗanen fulɓe men, gaɗanen bandiraɓe meɗen, gaɗanen enen koye men ballodir. Sei ɗum wari joni to ɓe goni ɓen ɗon yimɓe ɓe ɗum waɗata ɓe goni gaɗoɓe. To ashe ɗum handi ɗum wi'a bon tunda en mbi ɗum kungiya ɗum dental ɗum waɗaninga register. Enen ɓen hewta gwamnati acci en gaɗuɗen tigguɗel ngal ma e gaɗuɗen register. So ɗum dole ashe goɗɗo ko gartowo memba hanuma ma waɗi register. Hanjum waɗi daga ɗum fuɗɗi ndu yaadu ko moye dedeta wi ɗum ka wima min ma mi memba to amma andugo en mo gadata hanjum woni tagaɗo mo mbiɗa to wane joni war gaɗa register garta memba kungiya ɗum okkete dama suɓa mo giɗɗa, ɗum okkete dama amma burtoɗa ɗum suɓuma, ɗum okkete dama ta wodi wonde hunde nde giɗɗa ɗum wayla dow hundeji no jeyranta fulɓe a waray nastina hononde maɗa bi'aka joɗoɗa bi'aka ɗum nanaka nden nan ballita amma e wallinde hunde bawata iwa ɗum tabbitina hundeji ɗum waɗa wala no ɗum waɗirta hunde register wala. Hanjum waɗi ngal dental joni ngal fuɗɗi ngal onti ko wiyete register. Memba en kala giɗɗo fu waɗay memba register warta memba ma kungiya ɗum heɓa anden ɗum moye e moye jaadata ɗuɗargal maɓɓe anden to ɓe goni gin zamanu ɗum waylori no ɗum bodori en tokkira ɗum non no ɗum wayi en jangoyta ko ɗum moye ben en jowimo gin kawai inde mo fullo amma ta waddi hoorema min anday oke a kaza oke a kaza so a wodi hakki to min gaɗa wonde hunde fu goɗɗum ɗum kungiya waɗanta neɗɗo as memba amma ɗum waɗante. So mi wi'a ko mi wi'ata dow ka kenan. Allah yamɗini a inni haalanma fom ko register. Kadi bo nanayɓe programme ɗum ɗo ɓe ɗon daga local government ɗuɗi woɓɓe ma na ɗum ɓe Plateau wonta ɗon. Fuɗɗan tom to tagu na Plateau woni wawai nattugo nder yaadu ndu ɗo har warta memba. Ba non no ɗum wi fulɓe Plateau sukaɓe fulɓe Plateau amma enen to Plateau en andi e wodi woɓɓe har joni dañorde maɓɓe to Plateau amma e ɓe ɗon felle to keeri haade Plateau ɗum joni tawaki wongal kuugal e ongal amma cibiji maɓɓe ko ɗume maɓɓe to ɓe nyamata fu e ɗum nder Plateau. To iri on ɗon to mo wari en mbawa jaɓe mo goɗɗo ɗum kuugal yaari in darari dental ngal ɗum ngal sembe ɗum janguɓe forata to goɗɗo timmi jangirde nden heɓi kuugal muɗum ɓe banni ayi a wawata kaɗamo gimɓe mo Kano hande mo huwa aiki yaari mo ɗo wuro mako Plateau de amma. Allah yamɗini e gulle yeeso to a inni haalama still register ɗo maka ne to tagu e yiɗi wartugo memba ɗiya ete tokkata warta membajo yimbo koye local government ji ɗuɗi e nana programme ni ha. Naam ɗum wi na ko moye garuɗo fulfulde woni fullo amma ko moye fullo handi ɗum wi'a e wawi fulfulde. So membership e goo criteria hanjum woni a laato a fullo usen e fullo metowo fulfulde to ɗum wi'a dañoɓe amin minon fulɓe ɓen no hamɓe goni minon fulɓe on. So ɗo en giɗi fulɓe e dañoɓe ma ɗum fulɓe a andi rayuwa fulɓe ɗum a andi ko ɗume ko hani e fulɓe ɗon to goɗɗo meti huɗi wakkati fulɓe ɗo nana ka ngatima iri on ɗon and then nan ɗum laatoto a duuɓi maɗa toɗi ɓura 40 to biya andi enen youth to Nigeria he tawata ko dottijo ko fularanko man natta mo wima en gaɗi kerol duuɓi toɗi ɓura 30 e reeta tagu to ɓurayi non mo wawa warta memba meɗen and then nan mo laatoto ɗum tagunamo ɗum tefata hande mo ɗo emo doggi mo suuɗi jango emo ton faɓɓi jango emo ton hanko hoore mako mo laɓɓinai hoore mako
so na ɗum iri ɓe no taggu laaɓuɗo tar hanko woni garowo natta warta member fiyoɗa. And then e kala giɗɗo en godi local government ji, en godi goɗɗi local government ji, en godi coordinator en ɓe gaɗuɗen hamɓe gaɗanta en kujje. So ɗum hokkay nombaji iri gonɗo bono bariki laaɗe nana ummake wari Pilato ɗo tawiyan wiyan wane ramira mi yarda member. Joni en zamanu gona en godi waya aɗo a mettida gonɗo kototo. So en godi coordinator en ton hamɓe hokketen form ɗum non ɗiɗɗo tawa ɗum kawai en hokkay nombaji ɗin ɗum taway ɓe ton nden tefa form ɗum tokka laawi on non ketaɗi e diidaɗi ɗi diiduɗen mbiɗen ɗi hanji ɗum tokkata ɗum warta member fiyoɗa. To jaɓi to e hokka passport mum and then nan ciko form ɗum bo non no handi daga nan enen en desa copy men kanko ma mo hokke copy mako gen ɗume en desay ɗum e wane ɗum member meɗen. Allah yamɗine inchallah mi waray ƴammale yeesoji mo koye duniya joni fal ko yiɗi andugo to bon misali gonɗo Bassa ko gonɗo Jos ko gonɗo Wase ko gonɗo Bariki Ladi to kan joni nani inde ne to ne watta anda mo woni coordinator mun amma inchallah daga Allah yamɗine min toreti a hokkay min number waya wanda joni en ganana lokaci ɗum mbita ko koye ma en timmini ɗum ɗo ni so through number waya ɗum ɗon to inchallah ko koye ɗum waray ɗum timmina ɗum. Allah yamɗine ƴammal angal yeeso ɗo ni to dente ɗe fa en gondiɗi ɗuɗɗe fulɓe kadi bo a toway joni goɗɗo e ni nani gongal ngal kesal to muɗum amma kadi e ɗon nder gongal denta ko goɗɗe dente ɗuɗɗe bo non anduɗen en gondi dente ɗe ɓuri 10 ko koye bambantini kan fiyoda e dente fulɓe ko riɗe. Hewta ɗum dañen e wodi dente fulɓe matbani e ɗon recently kawtal hoore e ɗon bandirako e ɗon ɗon gabdan e ɗon ɗiɗi dañoɓe men enen ɗo ɗi fumaji ta nani ɗi wala ɗi sukaɓe ɗi dotti en dañoɓe meɗen en hokkaɓe manguma amma enen ɗe sukaɓe en joɗata ko biyen dotti en meɗen ɓe kaɓa hawre maɓɓe ɓe kaɓa hawre madi en meɗen tena ɓe kaɓa hawre meɗen enen sukaɓe en gaddini so enen ɗen handi tigga enen koye meɗen enen andi hawre illaji ɗi gonani ɓe gaɗi no soltirten koye ɓen nder majji nden nan noyi ɗum wiyata en cuutiniri dotti en meɗen bone ɗen ɗum ɓe gaɗa woɓɓe dotti en joni ɓe nawyoyi joni tunaniji miloji ɗuɗaniɓe mijoji ɗuɗi denna raɓɓe ɗuɗi goɓɓe futawaɓe nyawu suga nyawu enen fu handi en cuutinaɓe joni wattu meɗen ko hendi ko yoda e wongal handi woni ko yoda ɗum fullo Pilato. So so ko yoda ɗum fullo Pilato tan suka Pilato ɗum nyawu fullo Pilato ɗum nyawu ɓiɓɓe ɓe goduɗen ton ɓe lelluɓe baba en ɗum nyawu rewɓe ɓe goduɗen ton to yasi lelluɓe worɓe maɓɓe en andi nyawuji meɗen enen fulɓe Pilato anden no nyawuji ɗum sembe ɗum enen sukaɓe. Allah yamɗine hamin aluma dara ndiyam seɗɗa nanen nattoɓe kamɓe ma koni shawariji maɓɓe dow ko golduɗe tanon dow fuɗa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jam Allah yamɗine momin gollata. To Allah yamɗine yimɓe Zaburi koni shawari maɗa. Amin ya Allah. Amin. Na'am. Non. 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 Network maɗa ɗum min nantama boɗɗum. Na'am Na'am. Amin inshallah comrade. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Inshallah comrade ɗe nana mo waray mo bolwa dow dameji jamata ranar dow mo yeso. Na'am. Na'am wa alaikum assalam. Jam Allah yamɗina ɗum moyi. Sawa modibbo Idris koni shawari maɗa.
Amin min yetti sosai. Amin amin. Yawuri Allah jago mu aiki. Allah ya samu amma non ta noddo mu yeso. Allah ne comrade. Mi wartuwa do mada huta goddo do natta. Anani jamara Muhammad Sani Zaburi ji. Wannan an dade ko makarantar natta ta bi a criteria kadi bo minani a inni abi banda dabbido dubi kandi to mi anda kadi ko a fami ko asali kadi mo yidi mo anda ko mo nana yimbo ko kusan alisafa ke hundeji dubi to ko wanda be dare do so to mi fami hala ma ko ma jamma ko e wodi ko handi mo warto mo holla handi tabbitin tam e do no hunde gozo adi e aran mo warda nangi dulda tam di kama di dawda bo mo wara kullo kala kuma musuka dan dubi di mo yani da ma ko mo jangi ko mo janga to mo wari dede de gogor ko to alhamdulillah ranar do mo yeso assalamu alaikum jamu mawdo Allah ya tama dum moy to wadi ba shagari ko ni shawari mada na'am na'am insha Allah in wanda chairman ananai yawa to kuma wayan ko dai asali kuma yake bolbu godin nani to ne do kun hanze ina sarana do mu yeso na'am wa alaikum salam ya Alhaji Ibrahim na'am maudo ya Muhammad da kuma da kike sau Allah sarki kai wanda ba Muhammad balle fa wallahi dan mi don kai komre jan honi komre to komre e eftan ma jungo ni andi adon eftani mo jungo joni komre du ko on e biyu ne wala du to sai ke tra du jungo daga to Allah sarki Muhammad komre ni eftan ma jungo kanu ba mun ga mun na da ya ci masu sai na'am no kawai da mu ran ya Allah sarki Muhammad to min getti Muhammad aure ma ayo take do mo yeso kadi to comrade na'am to wadi mun yalde hanen kadi moy na'am assalamu alaikum wa alaikum assalam Umar daga jama'ar Riya Umar Habibuka na'am Umar Habibuka daga jama'ar Riya na'am to emin nan ma Umar na'am non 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 inshallah to min getti so daidai do komedi mi bolba ko moy sai banna bindirdum mun wi'a kab godde ƴame den de timmata do ni komre inshallah o kay e number hokki fu so to number dun dum to dun noddi e komre ko mo dun nangi fu to number dun to okkay haske sosai dow halamma kungiyawol gol do ra noddo mo yeso assalamu alaikum wa alaikum assalam jam Allah rene Allah ba ku alkhairi amin amin godiya muke abun gida ya ku da zabure to wadi bo yakubu ne zaburi alhamdulillah ko mi shawari mo alhamdulillah Allah ba ku da kuma da alkhairi amin amin afiya mu di hala do sai ni ka kamar man to sai non sai dai ma shawari ne ka ma waina non non ne Muhammad Sani Zabure non ibi ga ne yake an je bonne gaskiya da nari non ko adalci an ji wani na wato ko da kai ko ne na ruwa nan ba a wajen mun da an zo an mutu gani ruwa a ran da a nan ai bedu amma ta wato ko ne gunta wajen dun hoton nan da bedu amma ku da wannan nan na bedu
saboda wai na mun yi to ma mun yi aiki ga gaba ɗaya na ta to da yanyi na wani ga ta ya ka don nun ka jo don wannan mu ya mu kai kai saboda mun da mu ya zo da ku inda na ji mu da to amin ne ji Allah sa ku hari to kawai me wato do ma da ku ta ni danga mutum ko fuddam woni ko jitta boldugo wara do ma dum adun guje ko hewta jefen kanan ba waya e aran ko mi yiɗi ɗum anda enen fulɓe to ɗum rara ngal dental kono ɗum woɗɗo fulla ken anani ɗum wima ɗum janguɓe ardingal sukaɓe ta jangunaɗo ngal ma ɗum ngal meɗen en fuu nden a nodde ko a debbo ko a gorko e wodi wallinde nde hokkata nunno magirten goɗɗum ñaw nanguɗum ene so gi majjum a wadda hoorema min andatama amma ta waddi hoorema min andete so kawtal hoore min giɗi e ko moye wara kawten juuɗe lootiden ɗe laaɓide Allah yamɗine hukkumin namba min wattari cinnoɗe to on taski bindirɗe mon haade nomba ɗum mbawaton keɓiron min kanjum woni 0 jeweetati 0 jeweetati jeweeɗiɗi jeweenin jeweenin jeweeɗiɗi go'o jowi go'o Allah yamɗine hukkumin de turanci naam 0 taskiɗo on mbawi keɓiron ɗum 080 naam 87 99 71 51 Allah yamɗine mawɗi ɓeydu kadi ni gotel okay on keɓay min sifili takwas sifili takwas bakwai tara bakwai ɗaya biyar ɗaya to alhamdulillah Allah sa ku alkhairi to nanoɓe e daroɓe sai to min nani on wakkati meɗen keni emi ɓeyda yettugo kan Hajiya Sumayya Abubakar e dental mako ngal muryal Fulani Peace Initiative network janguɓe teddorgal programme ɗum e Modibo Salihu Jamo mi hinnimo Modibo Muslim mo reke Allah mawninan ma en ɓingel keɓangel Kenya na heshi Kenya e maddujo mangel fuu e sawra kabɓe ko ɓe koriɓe ɓe mi inna inde maɓɓe kowa e maɗana ɗum fata alkhairi komore amma Allah yaruma wuro jam assalamu alaikum wa rahmatullahi